بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي تقل يتدي الله يجول نلاد مكو محمد صلى الله عليه وسلم en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti eɗen kalanno e aljuma ɓennuɗo ko fati e gueɗe gañaɗe e njuulu walla mbiyen gueɗe jiɗaɗe e njuulu hande so Allah jaɓi ko hen jokketen ha joni e gueɗe jiɗaɗe e njuulu woni ɓuure njuulu son gayni ndewnen hen ko fati e gueɗe gañaɗe ha to ha ɗoyi hono noon ene jeeya e ɓuure njuulu neɗɗo juulannoɗo jooɗi ine tahiyo fawde juuɗe makko ɗiɗi ɗe e dow koppi makko e dow mbiyannomi buhe makko o fawa hen juuɗe ɗe ni eyo o wasa takkodirde buhe makko ɗe kanko jooɗiɗo o ine tahiyo hono noon kadi peɗeli makko tati ɗiɗo o tamaɗi o forta ɗiɗo o wona e dillinde nduɗo feɗendu yennordu ndu eyo nduɗo o fawira ni e dow bohal makko he ngoɗo jungo o fawira ngo ni e dow bohal gongal ngal ñamugo noon ni o joƴƴonirta e bohal he omo dillina nduɗo feɗendu o tama ɗiɗo tati omo dillina ni taw wona dow e less ala ko o nawata feɗendu ko ñaamo e nano ɗeɗo gueɗe koye gueɗe jiɗaɗe e njuulu jeeya ko hono noon kadi ene jeeya e gueɗe jiɗaɗe e njuulu janngude ko wiyete qunut du'aw biyeteɗo qunut o e kala siira mo wawi eyi ɗum noon jangete koye njuulu subaka caggal darde ma ɗimmire a jangi fati a simore ha a gayni eyi cuuɗa qunutu o koye ɓuure njuulu jeeya janggamo less eyi ko adi aɗa jaggoye koppi caggal a jangi fati e simore darde ma ɗimmire e njuulu subaka ko adi aɗa turo aɗa jaggoye koppi janga ɗon qunutu o less konngol noon ine ari ine joli wonde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ine hutortono ɗum mazhab imam Malik o yaari woni holɗum allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahna'u laka wa nahla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض ونرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد إن عذابك بالكافرين ملحق أودو فاصون أري حديث وندن الله صلى الله عليه وسلم إنه هو ترتدوم أودو وني مذهب إمام مالك بوري يابde ɗum holko firti ko du'aw te so njuulngu jaɓama du'aw o jaɓorama hen ko ɓuure mawɗe wonandema an juulannoɗo saabu firti ko allahuma ya an allah inna minen dey nasta'inuka mbiɗen ballinoma wa nastaghfiruka mbiɗen ñaagoma ya hafran amen bakatuji amen wa nu'minu bika mbiɗen gonɗinma wa natawakkalu alayka mbiɗen bakkilo e ma alhaaliji amen fof koye juuɗe ma min ɗacci ko ano tan wawi gaynude haaju wa nahna'u laka mbiɗen jankinonoma wa nahla'u mbiɗen ɓooro wa natruku min gacca man yakfuruka on jedduɗoma kala jedduɗomo min ɓooro min gacca jomum min certa e jomum allahumma ya an allah iyaka ko ɗomaɗo tan na'budu woni komin ndewata walaka nusalli ko an o tan min juulata wa nasjudu ko an min cujjanta wa ilayka ko fewde ma nas'a woni komin jahata wa nahfidu miɗen jaara teppe mbiɗen keño wa narjuka mbiɗen jorti rahmataka yurmede maɗa wona haafu mbiɗen kuli azabaka lepte ma aljidda lepte ma cattuɗe ɗe
inna azabaka ayino lettema mulhiɗum koɗe ƴenglittoɗe bil kefirina o hefereɓe oɗo duwaw so Allah jaɓanima mo amalama aha wadde duwaw oɗo nelaɗo sallah sallam ene du'otonomo e darde makko ɗimmire ene yiɗa ene jeeya e ɓuure juulu eyo neɗɗo nde waɗatama eyi ko hono noon kadi ene yiɗa du'ade caggal tahiyatuma ɗimmijo ko adi aɗa selmina e caggal a juuli e nelaɗo woni juulu mo mbinoɗen ko sunno allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamina innaka hamidun majid caggal a wini wona du'ade aɗa wawi du'orade ko wayno rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar eyyi ɗum firti ko rabbana jooma amen atina hokku amen fi dunia e aduna ɗo hasanatan moƴƴere wa fil akhirati laakade kadi kokka amen hasanatan moƴƴere wa qina danda min azaban nar lebte jeygol aha kono noon kadi ene jeeya e gueɗe jiɗaɗe juulu ɓuuri juulu sudde du'a o mbasa du'ade mo dande dow eyi kono noon hono tahiyatu lillahi sakiyatu lillahi o kadi janngude ɗum dande less kadi koye ɓuure juulu jeeya eyi kono noon kadi saɗa du'o wiide amin ene yiɗa hen nde wonno ine addana neɗɗo kadi ɓurde wawde jaɓanede du'a o eyi aɗa wawi du'a uji kewɗi ari hen walla allahumma اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أزمن اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا ديدو دو وجفوف إن موج ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ko gede jiɗade gede moƴƴe ɗe ganduɗa ko nafoore allahumma ya an allah اغفر لنا يعفو amen wali walidina jaafoɗa jinnaɓe amen wali a immatina jaafoɗa almameɓe amen wali man sabaqana jaafoɗa ɓen adiɓe amen bil imani e gonɗindema mawfiratan azman woni yaafa wuya kafragal ngal ganduɗa accata haydara ko pellitagal allahumma ya allah ihfir lana yaaf amen ma qaddamna komin gardini e bakkatuji wama akharna e komin cakkitini e bakkatuji wama asrarna e komin cuuɗi e bakkatuji wama alanna e komin peññini e bakkatuji wama anta e ɗin bakkatuji ɗi ganduɗa ano alamu ɓuuri andude ɗe aleyna e amen min mbaɗi bakkatuji ɗi ganduɗa minen ni min ganda ko ano ɓuuri andude ɗe yaafo amen ɗum kono noon kadi ene jeeya e ɓuure juulu ñamɗinade e salminago eyi woni salminago ngo neɗɗo ina yaltira juulu wi en mbino wiide assalamu aleykum eywa konngol ngol ko farilla nawde hoore mun banggue ñaamo ko sunna eyyi wonande almami o eywa e gonɗo caggal eyyi wonande almami e goto juulowo neɗɗo gonɗo caggal juulowo caggal almami on ene wiya ko ɓural e makko kanko nawde hoore makko ne banggue ñaamo ha gasa o wiya assalamu aleykum ɗum ɗo ko ɓural eyyi almami en mbino ko o wiyat assalamu aley somo wiya kum o nawora hoore makko banggue ñaamo neɗɗo juulowo caggal almami kadi ko noon waɗata kono mbiyannomi neɗɗo goto juulowo kadi ko noon kono wiyama ɓawo juulowo caggal almami seeɗa mene mbi kanko somo silmini o nawan hoore makko ne banggue ñaamo ha gasa o fuɗɗo wiide assalamu aleykum kono noon masabuji goɗɗi kadi ne jaari hay neɗɗo goto juulowo walla almami sene silmina won masabuji jaaruɗi ɗum wonde o nawan hoore makko banggue ñaamo ha gasa o wi assalamu aleykum wa rahmatullah o nawta banggue nano kadi o wi assalamu aleykum wa rahmatullah won yaaruɓe ɗum kono noon kadi ene jeeya e ɓuure juulu woɓɓe ene mbiya ko sunna ni e sunna juulu neɗɗo juulannoɗo to ganduɗa omo ɗamini yimɓe ne mbirto yeeso makko o waddi ɗon suurare eyyi suurare sa nani o waɗa o fala hunde yeeso makko ɗo walla so tawi ko dari eyyi wiyama ko ɓuuri famɗude hen yo taw ine foti hono gaawal ni ko sawru almami jogoto sene hudbina juuteni mum yo fotno zira hakkude ɗo e ɗo
juuɗɗi o juutirni walla mbiya 40 centimétre ha 50 centimétre o fawɗum yeeso makko ɗo aha kono wamma juulowo caggal almami on kam jarani omo waɗa ɗum ko almami o woni heeɗo makko bandiraɓe ko ɗeɗo gueɗe woni gueɗe jiɗaɗe e juulu walla ɓuure juulu en jokkan kaalen e gueɗe ɗe ganduɗa kañum woni ko aña ne juulo o waɗata ɗum bonnata juulu kono sa waɗi ɗum e juulu ma andu a waɗi hunde añade ene jeeya hen juulowo o somo janga alqur'ana fatiha e simore onay wiide a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wiyama ine aña aha so won to wonno juulu farilla kono naafila añaka ɗum noon sa nani ɗum farilla o bismillahir rahmanir rahim o ko haalde mo dande dow woɓɓe mbiyata ine aña kono ɗo ine luura ko ɓuri sellude ko saɗa janga fatiha a wiyan bismillahir rahmanir rahimi alhamdulillahi rabbil alamin ɓe jarani ɗum ɓe mbi ko wiyatake dow sabu won hadis garɗo won mbiɗo juuli caggal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo fuɗɗiri alhamdulillahi rabbil alamin udditiri alhamdulillahi rabbil alamin o wi o juuli caggal seyna aboubacary on udditiri alhamdulillahi rabbil alamin o wi ko o meeɗi juulde caggal maɓɓe ñalawma kono kanko e hoore makko o juuli o jangi fatiha o wi bismillahi rahmani rahim abi hurayrata waddama noon nde o wi bismillahi rahmani rahim o jangi fatiha ha joofi nde o gayni nde o wi mi wondiri e on mo ganduɗa fittadam koye jungo makko woni juulo am nguɗo ɓuuri nandude e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juuliranno te ko bismillahi rahmani rahim o wi te hadis ne ari nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ine wi so tawi oɗon janga fatiha jange bismillahi rahmani rahim o sabu kanko woni arwande aya e fatiha fatiha ko ayaji jeeɗiɗi waɗi bismillahi rahmani rahim mo fatiha o on ko aya e ayaji fatiha o wadde wiide noon nde ko timminde fatiha o sa acci bismillahi rahmani rahim mo fatiha o acci aya jeegom heddoto ndaare e defte ɗe ma on ji ko aya gaɗiɗo e fatiha ko bismillahi rahmani rahim cimoje keddiɗe ɗe bismillahi rahmani rahim o jeyaka hen on jeyaka hen kono fatiha bismillahi rahmani rahim muɗum o on ko on woni aya gaɗiɗo e ayaji fatiha ndaaro kala joguiɗo deftere mum yo uddit ndaara ma o yi te fatiha sa acci hen aya sellata juuluma timmata wadde fatiha o a wiyan bismillahi rahmani rahim heddiɓe ɓe noon mbi ko less mbiyata noon ɓe mbiyan noon less ha gasa so ɓe gari dow o ɓe puɗɗo alhamdulillahi rabbil alamin kono bismillahi rahmani rahim o mbiyanmo less woɓɓe noon mbiyata noon kisa kono ɓe gandu fatiha maɓɓe timmani hono noon ene jeeya e gueɗe gañaɗe e juulu eywa habbirde ha gasa haɗema janngude fatiha gona ɗon aɗa du'o less ine aña eyo hayi ada ko adi fatiha o mazhab imam malik ay wondu o wuji de nelaɗo du'otono sallallahu alaihi wasallam mazhab imam malik so wurnama ha gasi haɗema habbirde ko ɗon mbiyata eywa ɗon du'otoɗa allahumma ba'id bayni wa bayna hadayaya kama ba'adta ma bayna al mashriq wal maghrib walla kama ba'adta bayna al mashriq wal maghrib woɓɓe du'o ɗon kadi ha joni ari kadi wonde ne laaɗne du'o to ne wiyanno ɗon inna salati wa nuski wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin la sharika lahu lidhalika umirtu wa ana min al muslimina mbiyata ɗo ano goɗɗo o juulo an mo wona nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kanko o wawi wiide kanko woni awwal kanko woni gadiɗo e julɓe ɓe kono ɗum ɗo mazhab imam malik wima ko haɗema habbirde mbiyata noon sa habbiri tan hankkadi ko fatiha jangata woɓɓe noon kabbirata ha gasa ari almame woɓɓe so kabbiri won yaaruɓe ɗum hono mazhabuji yaaruɓe ɗum so almami o habbiri saaha jiya o deƴƴa ko juuti o fuɗɗo jangude fatiha ko deƴƴata ɗon ko o woni koye du'ade du'a o mazhab imam malik noon wima ko haɗema habbirde so wurnama ha gasi woɓɓe er almami suuda juuɗe ɗe haade wiide allahu akbar daro ha ɓooye puɗɗo wiide noon ɗo ɓe gonata koye du'ade so ɓe du'ima ha gasi ɓe ganni yo ɓe kabbira kono mazhabuji goɗɗi seeɗa mo woɓɓe ne jaari ganni to kabbira ha gasa
gonay wiide less allahumma ba'id bayni walla jannib bayni ɗiɗɗi fof ari e hadis allahumma ba'id bayni woni ya an allah woɗɗitin hakkude am wa bayna haɗa yaye hakkude bakkatujam ma bayna al mashriq wal maghrib hono ko goɗɗal gongal hakkude funnangue e hirnangue ndewna hay kadi inna salati sa welama ay juulu am wa mahyaya e gurdamam wa mamati e maydam lillahi rabbil alamin fof ko allah jeyɗo winde kanko jeyɗo windere nde la sharika lahu denditiɗo alanama lahul mulku ko kanko jeeyi laamu wa lahul hamdu ko kanko jettoro wodene bizalika umirtu la sharika lahu bizalika umirtu ko ɗum ɗo dey woni ko jamirami wa ana mino ala minal muslimina koye julɓe ɓe koye gonɗinɓe allah ɓe jebbilaniɓe allah ko hen jeeyami ko hono noon kadi ene jeeya eywa e gueɗe gañaɗe e juulu jaggude e koppi aɗa du'o toon sa jaggi e koppi ɗon du'etake ɗon jangguetake qur'ana ko hono noon kadi eywa tahiyat saɗa tawi yo tahiyatu ma gadiɗo woni aɗa juula tisbar walla futura walla takkosan a waɗi darɗe ɗiɗi a jottima ɗon sa gayni tahiyatu lillahi o tan immo dow tahiyatu cakkitiɗo ko toon du'otoɗa du'ade e gadiɗo wiyama ine aña ko hono noon kadi aɗa juula caggal almami silmina an keddoɗa ɗon aɗa du'o rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan walla ko nandi hen aɗa du'o caggal almami silmini ine aña neɗɗo nelaɗo sallah sallam haali hadis o wi innama ju'ila al imam woni ko almami waɗira liyutamma bi beele ha o ñemtine o wi so habbiri kabbire so silmini cilmine wadde almami fotani silminde ha gasa keddoɗa ɗon aɗa du'o ko hunde añade e juulu jeeya ko hono noon kadi feññinde du'a muɗum e juulu aɗa sujji aɗa du'o dow walla a tahiyo aɗa du'o dow ine aña hay tahiyatu lillahi o wonde ne janggamo dow bonnata juulu ma kono ko hunde añade eyo ko hono noon kadi du'ade wiyama du'ade du'a goto tan an haaju goto tan joguiɗa kala ne juulata tan foti duuɓi kala ne juulata on haaju tan du'otoɗa ɗum ine aña saɗa du'o a waylan du'o wuji ma hande ñagoɗa yo allah yaafe janggo ñagoɗa yo humto hajuji ma hay ɗum so wona e juulu ni ene yiiɗa wadde duwawuji muɗum ɗi waɗi ɗum vari e jillude ɗum hande du'oɗa naggam janggo du'oɗa goɗɗum du'ade du'a goto tan keeriɗo ñande fof on du'ete wiyama ine aña kono noon kadi ine aña yeccitade sa nani yeccitade e juulu ko yeeƴade seeɗa ni taw wona ɓandu ma ndu yeehi taw ko hoore nde yeehi ko wona e gueɗe cohlinɗe juulu ngo kono ɓandu ndu kam so wahli yeehi ha surtout a rumtima qibla juulu ma bonat ko nawde hoore nde tan saraji ɗi aɗa ndaara ko gueɗe gañaɗe juulu jeeya eyo ko hono noon kadi wiyama muɓɓude guite mum walla ne merna guite ɗe ine aña hen sona taw ko kulol allah walla yidde tawnude juulu ngu walla to juulataɗo ne waɗi gueɗe ine sohlinma gaga juulu ma muɓɓa guite ɗe pour mbasa yiide ɗum walla sa andi sa muɓɓi nden ɓurata tawnude juulu ngu so wona ɗum ɗo welede tan ne juulo tan ne muɓɓa guite ɗum ɗon ine aña koye gueɗe gañaɗi e juulu jeeya ko hono noon kadi imminde koyngal muɗum ngal aɗa juula ha ɓoye cuuta koyngal gotal pawa e gongal ngal saabu darne junde taw wona aɗa lori so tawi ko loro noon hankkadi ala basi kono noon so wona loro ƴetta darde koyngal gotal darna e dow gongal ngal walla gimminagal seeɗa sa fof gueɗe nanduɗe hen ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya ko hono noon kadi sinnodirde juulu koyɗe muɗum ɗe kanko gorko o koye gueɗe gañaɗe e juulu jeeya kono noon kadi wonde e miijade e gueɗe aduna ko faati aduna en ano gorko walla debbo foof aɗa juula aɗa miijo gueɗe patuɗe e aduna ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya eywa kono noon kadi wadde e poos mum ko ganduɗa ene sohlinma téléphone ma mbaɗa e poos ma taw a waɗanimo silence walla a ñifani ine sona aɗa andi aɗa wawi noddede te sa noddama haqqille ma wonata ko hen hol nodduɗoma ɗum ɗo ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya saɗa juula téléphone ma a waɗanmo silence kippamo
hay fawde mo yeeso ma ɗo less aɗa ajjitimo joɗɗa sa yi sa noddama lampa ka huɓɓat so huɓɓi aɗa wawi sohlirde darde hol gonɗo e noddude o eyyi haqqille ma ne wawi wonde e makko so tawi kadi ko nafoore wonandema ɗum ɗo ko gueɗe gañaɗi hen fawde nde jaati woni ko aña fawde ɗum ɗon wadde aɗa wawi hippude téléphone o hucca e leydi tawo hay sa noddama a yiyata lumiére o eyyi caggal noon wadde mo silence kono wasde wadde silence téléphone ma aɗa juula aɗa waɗimo e poche ma walla yeeso ma ko gueɗe gañaɗe jeeya hono noon kadi fijirde waare muɗum aɗa juula aɗa fijira waare ma ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya eyyi neɗɗo ne haalda e ma jiiɗa wiidemo e dillina hoore ma nde ine aña walla aɗa joofo omo namdo kaari woni joofoɗa ga walla peɗeli ma ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya ŋañade ɓandu mum en taw wona saabu lor fof ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya moosago seeɗa ine aña eyyi so heewi noon juuluma bonat moosali kewɗi juuluma bonat hono noon teyde acca sunna koytuɗo eyyi sunna koytuɗo gacca ɗum mo ganduɗa sujjantake gacca ɗum ko gueɗe gañaɗe jeeya hono noon darɗe ɗiɗi cakkitiɗe ɗe ko fati tan janggete teya tawa a yejjitani jangga hen simore an tawi aɗa jangga hen simore ko gueɗe gañaɗe jeeya eyyi ko hono noon kadi jaggude dadorde muɗum aɗa juula aɗa jaggue dadorde ma eyyi fof ko gueɗe gañaɗe e juulu jeeya bandiraɓe ko ɗum ɗo tawnuɗen ko fati e gueɗe gañaɗe e juulu wadde en kanan ɗo te kadi ko jogoriɗen waktuji meɗen timmi so Allah artiri en inchallah ñalawma aljuma paaɗo ha joni jokken ko fati e gueɗe bonnoje juulu ha ko nandi hen wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam eɗen jaranno to banggue caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh